mi anda ko ni susi tu da uku da nder de hore ma quoi franchement hande mi anda on bro billahi anda na hande tungan e balle do sutima seki mi anda wo kono wawda quoi mi hande mi da hande non ko monde mun ko mi sifani ke ma antiga ngam fi mi ara ko re gonga mi ko hakkile ndon ano sifanta ko la njunya fu parce que aza sifani kala zanma ko fala ko min no modi ko do min tama yo modi pourtant le mi ngendu do ngala hakune men kala si goddum wadi tay wela talan enen dido min te wela talan so imagine hande ko ne doni mo lan fa fi piji bonde yow ta fi dum toujours ko modi ko yow tin film yo mais mi yoto ko no wadi mi yega dalanda andi ko no min ko min ko wonna kon wadi fi Allah ko wonna fi Allah ati yow tin fi Allah ko satti ko fi kuma ji wala tan fi min kada tam wala ma fi mo million ko ni ko berna ko dum yalla tam en tant que non c'est bon non c'est bon ya wolu la gentima dalanda mi yega dalanda hande ko mi jodi mi de yewtere fi programme fi dew ganga parce que hande mi wanno assison mais d'assison amen gay landa ko musimi mi kala yewta condition mon ni c'est quoi voilà ko ni mondi hande ko mi nani finalement la ngandi tay découragé ke non arrête s'il te plaît andi anka de tafi dan gena chofu s'il te plaît chofu acci mi gena chofi yalla finalement ko no dalanda ini ko redu billahi wallahi tallahi wa ila ko redu. Kali. Mi continue pour moi la whole long by nan penane la whole long la whole moi 100%. Donc c'est même do finalement ngore makko ataw no sata mi banki ni quoi. Mezi yapi. Jungu ko dalanda ni te. Ko dalanda. Kum foto no yeyude do jogi si pileti wa. Ko na la ko redu jo. Ko redu jo quoi. Ko bala man. Kango do ngori ko ni si kango tikiri fa mi piro makko woli. Kango fa mi fo ande donc. Affaire de ko ngori din daw hakkunde mai Allah kungu yiwde non. Ko gorko hombo duma no to hata vraiment piji makko nangay fi yonno hakkunde mai Allah. An eski ko re. Non ko angu nawra ki maki njuda. An ko yuda tawta ko ni woni quelque chose. Ko nu on Komore din taun hakkunde mai Allah. Papa fi yono ayala re feto be no rete kaya so. No mi yalu. Ayali no mi yalu. Mi yalu. Odo ko sita fieri go feto men si di se va be yimbe. Franchement mi anda ko. Andi feto da andi ko feto. Feto do andi ko feto. Kono mo feta o ono no way no zo no quand même épargne-moi ça. Épargne-moi fido non s'il te plaît. Anga tawala susi fusko wada ka ware masina susi non hakkunde mai Allah. Susi on hewte waya. Souci ma ko hewte fe. OK, Johnny, il y a pas de problème. Aïe résultat ko redu jo. Et après qu'est-ce que tu veux? On a fait jomba mo ngita ma ko qu'est-ce que tu vas faire? Bien sûr, jomba mo. Hande ko ngata jomba do sala mo ya. Ko no pettara ya tan jomba. Kan ko ndure donc la ko mo. Wallahi no. Andi anga mo toi tu es malade. Mo nataka esprit ma. Esprit fait tout be. Mo ndai de esprit fait tout be. C'est un enfant famille fait on a ils vont aller chercher ça. Et puis le pire que de tout ça, ça que derrière déogalma anangal ko sifa kunjum jombata e kadi jim redum. Toi tu es malade man. Ça n'est rien en fait. Ça ce n'est rien. Ah bon? Andi. Est-ce qu'il faut ma ngeba yum ta famille? Be jaba yum. Be jaba parce que bani subanta ko rango moja. Ne hay goto ala to ni moya wala. Hay goto ala dum non. Hande kala ko la yima dum kana ba ba. Bisikitu mstari unyara ile lancement Allah tawala kugonga sikugonga na go kondo tu as besoin de médecin pas de souci ak yow da go kam village mo ngatu da do aranzalima bi détourner akilmani je t'avais prévenu ça 8 aéroport do c'est yow gol intérieur do village do ko nu jagla la ni na min ko futa mi jandi be mi wata bidda c'est ça résultat jidini no wodi wabbe do fusto mi wala mo yalla ko boni tumbe wala a fuddi taw ngai ate malade vraiment dere no yurumi quoi parce que mi fami hakkile mane ko hakkile daydo jodi da hakkile daydo et puis joni fidi ndar ko dum woni ka hore ma mais bon mi felama si goddo e bamma do jandi le report sur ma hajila ko jetta ko juutingol hunduko ma e ƴakko singol wara ene fewtinga an ka leyka muma ɗo o ɓiɗa mari keliraɓe
ben keliraɓe maale a ɓornanto ɓen a jaɓɓoto ɓen a waɗanay ɓe di jeenay sappo sa waɗani ɗum kalsina ma ɓuri ɗum hiiɗa sikkude ko min tum wonata sabu wallay ma ko hunduko am e kuuɗe an ɗen ha ɓure mi anda komi wolani hakkama ko monanima ɓernde an nde no wayi ɗo wa tabakeeri hay mi anda kam mi wowla wuremi falja ɓernde an no wayi ɗo wa tabakeeri e an a wata ɓornade hiɗa janggi a wawata haala hiɗa janggi a wawata yiltidirde guite mama guite komi anda hiɗa janggi an koni o komi waɗanayma komi wawama komi waɗanima mi heɓima mi neyima ha an janɗi mi jannima mi hettintima séduisegol worɓe ɓen a jaɓali kono mi waɗayma mi wattama bantu mi wattatama karejo e feeŋe wo wala to mi yetike yerwango a siɗa etade mi yaru konja hakkunde Allah mi yetike si tawi noon ko etiɗen ɗo wokko etiɗen so tawi kanko gorko mo faala kono watte ala ko waɗe ngare yandi ko ɗum wattami lanca balɗe maɗe wowla komi wowlata kon a ɓuran andude ka ɓuran famude ko waɗayno ko tindinayno mami kon sa waɗino ɗum anno marsali ene miɗo wadde de ko siɗa waɗi nato daari ko accitiranɗa koye leleccol ko fiyon ɗum iɗa watto doloke noora ko fiyon ɗum ko fiyon ɗum ko fiya min ako fi kayasi watto kunte mi yaltama goɗɗum na kunte to nato wonde lancima joni rawandu ndu miɗo wowlande mo miɗo wiide Samba mo wiide lan Demba a hilnotakola he daranga a wawi darudele sa yalti ko wi'umami ko wi'umami talla ya baaɓe ngo Abbasi ngo on ɗum si Abbasi noye juuɗe a sikkude ko mere a wata séduisde kalisina nene joni mi waɗa yawa nano faala ɗon komi ɓeydu ɓaylam wakkili joni a waɗay joni a waɗay ke kuwal ngal acce aron kay wadde kon faala mi waɗay ko faala ɗon kon si tawi joni ko miñirawma to so ko miññutoɗamo laabi capanɗe jeɗɗi si onon joɓɓama on no watte nene to mawnina ha feƴƴira kay de mi camo de ko feƴƴite ko kanko yeccuma na ɗum jokkuma na ɗum jokkuma joni kinal ma no wayi ɗo a kinal kurke kewal na ɗum jokkuma nene mi waɗay ɗum yo mi edito yerango yer komi wawi komi edito kono ko etide wo ko eti saw ɗum ɗo tum woni mi jaɓata waɗay ɗum en ettike haɗi wi a wakkilike ko kala ko mi yetima fi kalisina mi wakkilike kala ko wiwɗo lan fi kalisina ko ɗum mi watta hakkude ma Eba nene no weli Eba jawde no weli Nini midandi dena kuri kundo kwa kwetu tipinda kundo ne Maili problément en vision ji ko ticuɓiti ɗe ñande goɗɗo yima wo hanko fi objet ji mum pitika ko pay kungoy ande o joga frontière bay ko jetti ko makiti ma on do yoy to ka frontière an ƴettila makito na pay kum kunde i kono sa mi yiɗa memminanala min débaji mi yiɗa memminanala lam falama haalade goɗɗum par ce que hannde mi watama feƴƴitagol par ce que fi on non hannde sa nani menen mi woni ɗo goɗɗum c'est grâce à toi piiji boyno ɗo meɗen waɗa c'est grâce à toi sa meɗen ñama min ballanno mi waɗa piiji gon ton mi waɗa jasarji min merda ɗum fof ka woni sabu toi o moni o action feƴƴiɗo ɗo moni on yiwali am lam faala vansagol junkum vansagol ɓe ɗiɗo noon wallahi billahi simi vansaki ɓe fenande walta kum falanoya jonna méthode comment vanser ami e Aziz par ce que mi tilan kawno feƴƴir noon ça m'a touché vraiment wallahi billahi est ce que an ɗamani hakkille est ce que an a miijitoto ko wolta ko moƴƴa si wola way vengegol an ça te sert wala lan quoi ɗum non noon mi faama mo tawa bonnugol indalde non ça te sert à quoi haray gonɗum waɗɗa nafa mo ngeɗo haray mone on yino bas mone o sa inni a itte mone ko a walodota e mone